أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن سن بسنته إلى يوم يبعثون. ثم أما بعد، إخواني وأخواتي، أوجه إليكم بتحية الإسلام قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, ko aldaa e monopilugol tan on, ko aldaa e ñaamugol tan on, retardement waɗi, on yaafoto. Al insanu yudabbiru wallahu al muqaddir. Neɗɗo on o eɓɓay, Allah tabaraka wa taala woni hoddiroowo. Min mbuusuno toon ila 18h15, kono hiɗen anndi laawol ngol ko honno woniri. Haray on yaafoto, wonaa ko ko eɓɓana. Ɓaawo en yettude Allah tabaraka wa taala, du'anoɗen Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Seeditoɗen alaa reweteeɗo si wonaa kanko, seeditoɗen Nelaaɗo meɗen ko jiyaaɗo makko, ko nelaaɗo makko, seeditoɗen wonde o yottinii nelal ngal, o suuɗaali no haanaa yottinireede, o tinnike no haanaa tinnireede, haa mayde nden ƴettiti mo. Ɓaawo ɗum en hiwrondiri ndu ɗo hiwraandu Islaam. Haray so tawi ɗum feƴƴii, musidɓe julɓe, yaduru mawdu'ana hawla bi maana al huququ alladi yajri baynana. Yewtere men nden ko nde dogata ko yoga e haqqeeji ko dogata kon hakkunde men, ko tawata hiɗen haani tottude ɗi hakkundeeji meɗen. Haray ko ɗum ɗon woni yewtere meɗen nden kon yiilaade e muɗum. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Sab'atun yuzalliluhumullahu fi zilli," afwan. Yaqulu alayhi salatu wassalam, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam maaki, "Haqqul muslim alal muslim khamsun." Nelaaɗo maaki, haqqeeji julɗo e hoore julɗo ko o haani tottude, o jonnita mo, hiɗi ɗuuɗi haa, kono ɓurɗi njanɗude ɗin wonɗi principal ɗin ko ɗi jowi. Ruddu salam, wa ijabatu da'wa, wa tasmiyatul atis, wa iyadatul marid, wa itba'ul janaiz. Awa. Ɓe maaki haray ko haqqeeji jowi woni ko haanuɗen tottindirde hakkundeeji meɗen. Maadaama ko a julɗo, ko mi julɗo, haray ɗii ɗoo haqqeeji jowi hiɗa duwa lan ɗi, haray ɗii ɗoo haqqeeji jowi min kadi miɗo duwa maa ɗi. Walla mettay fii seeɗa. Nan ɓe no ɗuuɗi ga lanɗoy. Tawi ɓe ɗuuɗa, accon mi waɗa yewtere nden. Tawi résumé no yomɓe e nder 5 minutes. Ko ɗon ladde. Abdullahi Kala, Hukriya from Guinea, Southern area, for the Muslim brother and sister. He quite giving to pray for him and Allah. If the intention from Guinea, Liberia, Allah will make it successful for him. And then he prays Almighty Allah. He say, "Allah subhanahu wa ta'ala, thank you." And he pray upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. And then he said the topic that he are going to open for us in this night, inshallah, will be what should be between the Muslims, between Muslim and Muslim. And then that has five points. And these five points, inshallah, is what he want to discuss for us. Jooni noon, ko haala yon accu waɗa yewtere nde mi jokkindira heña. On say résumé no yonɓe nanata ɓe nder 5 minutes. Andineɓe, andineɓe ɗum. So because of the shortage of the time, he decided to complete the topic, and then from there, inshallah, I will make that translation to you for those who cannot understand or fuller. So we ask you to please be patient and kind, inshallah. Everything what he said, we will pass it to you. Jooni en anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, "Haqqul muslim ala al muslimi khamsun, ruddu salam, wa ijabatu da'wa, wa tasmiyatul atis, wa iyadatul marid, wa itba'ul janaiz." Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, haray haqqe julɗo e dow julɗo ko ɗi jowi. Ɗin jowi, go'o go'o ko hiwritagol si a hiwraama, ɗiɗi ɗiɗi nootagol noddaandu si a noddaama, hara a maraa nganto ronkugol nootagol, tati tati ilnutugol iiluɗo si tawii iilii takko maa o yettii Allah tabaaraka wa ta'ala, nayi nayi ndaarugol nawnuɗo, jowi jowi ɗowtugol fure. Jooni non hiɗen anndi Allah tabaaraka wa ta'ala hino yewti en ka suuroode suuratu Abasa, o inni, "Fa idha ja'ati s-sakha, yawma yafirru l-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi." Allah tabaaraka wa ta'ala on anndi o yewti en ka Alqur'aana. O wi'i ñande wuttaandu senƴundu ndun wuttaa. Ñande wuttaandu ummital ndun wuttaa. Ñande wuttaandu ɗimmuru ndun wuttaa, ko firirɗaa woo no joli ka tafsirji, haray ko place muuɗum non. Allah daali, a yi'ay nden ñande neɗɗo no doga neɗɗo, a yi'ay neɗɗo no ɓeyngu no doga moodi, moodi no doga ɓeyngu, baaba no doga ɓiɗɗo, ɓiɗɗo no doga baaba. Ɓiɗɗo no doga neene, neene no doga ɓiɗɗo, moodi e ɓeyngu no dogindira. Ko fii honɗun non addata ɗun, musiɓɓe julɓe? Wonaa ibnu Aadama woo ibnu Aadama dogoyta ñande darngal. Ñalaande darngal no woodi tawɓe ko dogooɓe, no woodi tawɓe ko dogeteeɓe. Fii wi'aama, "Yawma yafirrul mar'u." On mar'u faandaaɗo ɗon, wonaa neɗɗo woo neɗɗo woni ko dogoyta ɗon. Ko neɗɗo hombo woni ko faandaa dogoyoowo ɗon? Ko oo tawɗo jonnitaali ɗii haqqiiji joyi addaaɗi ka hadiise ɗaa e haqqiiji hedditiiɗi ɗin. Ɓaawo ñande darngal, a fondii e an min Abdullahi Kaala, hiɗa duwaa lan gootel e ɗii ɗoo joyi, mi hiwrino ma saliɗaa hiwritaade. Mi iiluno, mi wi'i, "Alhamdulillahi," saliɗaa lan ilnutude. Mi nodduno ma saliɗaa lan jaabaade. Mi nawnuno, annduɗaa mi nawnii, heɓuɗaa tan ndaarugol lan saliɗaa. Mi maayuno, mi acci ma. Hilniɗaa problèmeji aduna, ronkuɗaa kippude haa mi wattinee. Ɓaawo en fondii ñande darngal, ko an jeyeytee e on neɗɗo wi'aaɗo ɗon, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi." Parce que li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Hannde kadi, oo ɗoo neɗɗo mo tawata hiɗa duwaa mo gootel e ɗii ɗoo haqqiiji joyi, maa haqqiiji hedditiiɗi, ɓay wonaa ɗi fow nii, ko principalji ɗi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam hawtindiri konti ka hadiise ɗon. Kala non mo tawata a fondoyii e muuɗum ñande darngal, tawa hiɗa anndi le hiɗa duwaa mo gootel e ɗii ɗoo joyi maa hedditiiɗi ɗin, a jonnitaano mo ɗum ka aduna, on yaafondiraano ɗum ka aduna, hiɗa felliti le si on fondi, o wubbay o seere, garde corps no ayni, ñaawoowo on ko nunɗuɗo. Pellet le o hettay, ka o hettata ɗon ko honto ittetee? A maraa dala, a maraa euro, a maraa seefa, a maraa frangine, a maraa hay huunde, ko ndee julde jaɓaande nde yaaduɗaa, e kaa korka jaɓaaka ka yaaduɗaa, e oo hajjul mabruur mo yaaduɗaa, pellet a yi'ii nambaraaji ɗin ka darngal, hiɗa felliti ndee julde maa ɗoo yonataa. Ko ndeegoy woni nde yonataa. Ndee no hatonjini e ɓeydeede. Kaa korka maa ka yonataa, a yi'ii valeur aljanna, a yi'ii weli weli aljanna. Dewal ngal yaaduɗaa ngal fewndo ɗon, a yawii ngal, est-ce que ngal waaway heɓude o aljanna mo mi sutii? Est-ce que ngal dewal ɗoo waaway danndude lan ngee yiite nge mi sutii? Fonndaa ɗon non e mo duwaɗaa gootel e ɗii ɗoo, pellet le e ko kon ko yawataa ɗon, ko ɗon ƴettetee o jonnitee. Hannde kadi Ibnu Aadama on haynoto oo ɗoo tun ñande darngal o doga. Tawa non hiɗen anndi alaa ka dogiree, Alqur'aana hinno haalani en ɗum, "Wa ilaa rabbika yawma idinil mustaqarr." Hay si a wi'ii kadi a dogay, ko yaa dogu yaaraa kadi ka Allah tabaaraka wa ta'ala. Ibnu Aadama gooto kala Ibnu Aadama, malaa'ika 700,000 hino ayni mo, hino occupé e makko. Hay wi'anoo non malaa'ikaajo gooto ɗum hino aynuma, haray alaa ka laaworaa. Naafere ma si wi'aama 70 e riwaaya goo, e riwaaya goo 7,000, naafere haray si wi'aama ɗum. Ɗum ɗoo no firi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ɓe inni ko la khayra, alaa moƴƴere illa dallal ummata ilay. Si wonaa o tindini mofte makko ɗen e nden moƴƴere, ko honno nde heɓorta. Nelaaɗo mooɓindiri global e nder oo ɗoo hadis, ɗii ɗoo piiji joyi, ɗi tawata ya a jonnutu ɗii ɗoo kala mo tawata o wonii julɗo, o wuuridi ka hoore leydi ɗoo. Inchallahu taala, ɓaawo yaama ñande darngal, haray an hannde kadi ko duwaaɗo ma woodi. Haray an hannde kadi ko dogoowo ma woodi. An a wonataa duwaaɗo goɗɗo, an a wonataa dogoowo goɗɗo. Jooni non en aray firen ɗii ɗoo joyi détail en ɗe gootum gootum. On anndi d'abord ɓe inni haqqul muslim alal muslim, haqqe julɗo e hoore julɗo, awwalu aranun kun ɓe inni ko ruddu salaam. On anndi hiwritagol ɓaawo hiwraama ko ɗum woni farilla. Amma si min mi tawiima yo mi hiwro ma, ɗum ko sunna, ɗum wonaa farilla. Sunna on yamiri yo goɗɗo hiwro goɗɗo. Amma si goɗɗo hiwrike goɗɗo hannde kadi ko farilla on yamiri yo o jaabito. Amma ka hiwragol dalil on ka sunna, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, hee, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, wala tu'minu hatta tahabbu. Ala adullukum ila shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum? Qalu bala ya Rasulallah. Qala afshu salam. Nelaaɗo maaki, e hino on, on naatataa aljanna haa wonon gomɗinɓe. En tant que ko muslim simple, ɗum waawataa on naatude aljanna. E hino on ka wonɗon ɗo, on wonay gomɗinɓe. On waawataa wonde kadi gomɗinɓe haa yiɗindiron hakkunde mon, yiɗanon ɗimmo mon ɓen ko yiɗanɗon hoore mon kon. On accataa min tindina on piirun tata so on waɗii kun ɗon hakkundeeji mon, on yiɗindiray ɓe wii tindi men, Nelaaɗo maaki, saakitee salminaango hakkunde mon. Goo e hadis, anndingol en hiwragol goɗɗo si tawii mo wondi ɗum ɗon ko sunna. Ɗiɗi ɓe maaki nokku goo, he, sallim ala man arafta wa ala man lam ta'rif. Hiwro mo annduɗaa o e mo a anndaa o, kala mo yiiduɗaa, maadaama oo ɗoo ko julɗo, haray ko yaa hiwro. Nokku goo ɓe maaki, he, o yii oo no arde ɗaa. Fa idha bada'a bil kalam, fala tujibuhu hatta bada'a bis salam. O yii oo wonɗo arde ɗaa, so o arii tun o fuɗɗorii haala, wota on jaabo mo. Haa o fuɗɗora hiwraango, haa tuma o hiwri, o wonde kadi jaabo mo. Anndi, ɗum ɗoo holli hiwragol goɗɗo ngol ɓaawo tawii mo ɗum ɗoo ko sunna, hannde kadi wonaa farilla. Amma non hiwritagol ngol, si tawii woni a hiwraama, huwa waajib, huwa farilla. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzil, "Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fa hayyu bi ahsana minha aw rudduha." E hino on nani, ko Nelaaɗo mooɗon on sunnini yo goɗɗo hiwro goɗɗo. Kono si goɗɗo e mon hiwrike goɗɗo, hiwritagol hiwraaɗon ɗum ɗon ko min farli. Haray ko wi'etee ko ruddu salam, Alqur'aana yewtii ko honno ruttirtaa. Haqqe premier mo tawata hiɗa duwaa lan, haqqe premier mo tawata hiɗa duwaa julɓe ɗimmo e maaɗa ɓen. Si o hiwrike ma, ko yaa hiwrito ko ɓuri moƴƴude e no o hiwror maa non, maa au moins, minimum, hiwritoɗaa mo ɓe ko hiwri maa kon. Ko honno hiwritortaa goɗɗo ɓuri no o hiwror maa? Masalan, si o ari o wi'i ma, "Assalamu aleykum," wi'aa mo, "Wa aleykum salam wa rahmatullah." Wondude kadi hara ko hashashan, bashashan, hara hiɗa hentinani mo yeeso ngo, hiɗa moosani mo, a ñirɓindanaaki mo, hiɗa hentinani mo yeeso ngo. So wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," wi'aa mo, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh." So wi'i ma, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh," no woodi wi'ooɓe, "A hiwrike men fow, a ƴetti fow, alaa ko men ɓeydete." Allahumma la. Hay gooto waawataa hiwraade goɗɗo hiwraandu fow. Ko o wakkili wo, ko o waawi haala wo, ko o ɗuuɗi haala wo. Si mi arii mi wi'i on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu," mi ƴettaali hiwraandu ndun fow. Wi'i on lan, "Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu," na laaton ɓeynguure nden, hiɗo e jam, on hewtii ɗo e jam no marsude. Est-ce que mi wattuno ɗum ɗon fow? Laabudda si tawii ko a julɗo, si mi hiwrike ma kala kalimaaji, si mi addii 1000, a adday 1001. Si mi addii 2,000, a adday 2,001. Si naa fii nun ɗum no waɗude problèmeji jooni ka meɗen, ko yimɓe ɓen woodi e mawɓe toŋuɓe hella ka meɗen, nde goɗɗo wi'ata goɗɗo, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." No woodi mawɓe hella ka men, sa wi'i, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," ɓe jaabotaako ma fes. Ko non woni no ɓe deƴƴirta. Hara noon tafsiroyooɓe ɓen e haala janana kan, hara ɓe wattaali ɗum ɗon, ɓe senndindira ko tradisante jananɓe aduna Allah hedditiiɓe ɓen nana e ko tradisantaake. Kono ɗum no addude problème ji ɗin hella ka Fuutaari jooni, ɓayno karamokooɓe, onon karamokooɓe wonɓe noddude ɓen, buy e mon duumike extérieur. En noddii Congolais e kisi haa ɓe nanii ɓe faamii diina. Hella Guinée Bissau en noddii ton Balanta e Pepeli haa ɓe faamii diina. Hella Angola to en noddii ɓen haa ɓe faamii diina. Hella China to en noddii Chinois haa ɓe faamii diina. En ñappii ka yimɓe ɓen Fuuta siɗii wallahi. Problème ji ko annduɗon kon hino yiltorde nder ton. An ka wonɗaa ɗoo nii ko a koɗo e Fuuta, a anndaa ko woni feƴƴude ton. Ƴettaali lan 2 mois ila mi iwi yahugol faatunde wattingol woɓɓe Fuuta, mi yi'uno jaaree ka qaburu, ila ka furee on ƴettaa ka juulirde, ko jaaroore suu'idoore ɓe waɗi haa ɓe hewti ka qaburu, ɓe no jaarude. Kala ka mi yehi mi ƴettay konngol, taa miɗo waɗude waajagol konno qaburu asirte, konno furee lootirte, kala ɓeyhun kun mi yehi mi annditinay ɓeyhun kun, kono si wonaa nden ñannde hiiro a weeru, nden ñannde hay gooto ɗum nana Allah. Ɓaa mi fuɗɗii imposaade ɓe wi'u saasi on Mali, ɓaa hannde wonaa Salaatul Faatihi ɓe waɗi. Alhaji Kaari ka maayno nden ñannde, ɓaa ɓe addii furee on ka toni qaburu, ɓe wanno ɗon Salaatul Faatihi 1000 si ɓe wattini mo. Awa anndon tun ɗii ɗoo piiji fof no feƴƴude Fuuta. Ko kun action hunɗaa, ko kun jolkunɗaa naati lan e yaarugol ton. Ɓay non karamokooɓe ɓen, hiɓe anndi si ɓe yehii Fuuta waajagol, wooday wi'ooɓe a fenay. Wooday wi'ooɓe ko a fattuujo immo ɗon. Bi maanaa ɓe waawaali supportude muññagol ɗin ɗon konngol. Wakkili yaarugol noddoya jananɓe ɓe, tawi non yo ɓe anndu hiɓe duwaa ɓen. Wota karamokooɓe njooɗo Monrovia ɗoo tun. Ɓe waajoo mawɓe go'o, ɓe kippa no ɓen naatira aljanna. Wakkiloo waawa anglais, fii yo waawu convaincude mo nanataa haala mum kan no naatira aljanna, acca mo muññidi haala woota on ɗon hino yoolaade. Haray ɗum ko muskila. Alqur'aana wi'i, "Wa anzir ashiiratakal aqrabiin." Watte yiil e nden toɓɓere kam yaari o, mi anndintinay ɗum. Wontirɓe Konakiri, wontirɓe Gine Bisaw, wontirɓe ɗoo, haray wota en hewku Fuuta. Kala karamokoojo waajotooɗo, yo heɓu e nder hitaande maa au moins duuɓi 2 tournée goo to Fuuta kadi. Wano wonaa tournireede non ka avion je ɗen yahata e ka otooje marɗe clim yahata. Donc, nduu ɗoo hiwraandu, ndu tawata non ko waajibi e an yo mi hiwrito, ko hiwraandu ndu arɗaa wiiɗaa lan, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Hiwraandu ndu arɗaa wiiɗaa lan, "Good morning." Hiwraandu ndu arɗaa wiiɗaa lan, "On mbelkee jam." Hiwraandu ndu arɗaa wiiɗaa lan, "Sabah al khayr," ko si miɗo faalaa mi hiwrito. Si mi hiwritaaki, ndun jeyaaka haqqul muslim alal muslim khamsun wa minha ruddu salami, ndun ndu tawaaka nder ɗoo. Hiwraandu ndu Islaamu addi ndun, pibiliyaandu ndun ka lawhil mahfuuz, hakkunde julɗo e julɗo ko, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Si mi hiwrike ma nduu ɗoo, waɗɗike ma kala ko jokkuɗaa accutugol hiwritoɗaa lan. Jooni non ko njelo e musiɓɓe julɓe, hiwrotoɗaa, fontanaa junngo, ɓe ronka ngo jaɓude. Ko njelo e musiɓɓe julɓe, yaataa tawaa ka pilaasi maɓɓe, fii tun ɓaa ɓe kufuraa, ɓe yeeyi. Maa fii tun ɓaa ɓe heɓi metteende. Maa fii tun ɓaa hiɓe hawji. Hiwroɗaa ɓe, ɓe ronka maa hiwritaade. Ɓe yeebii farilla, ɓe yeebii haqqe julɗo e hoore julɗo. Si goɗɗo hiwrike ma, taa ndaaru hiwriiɗo ma, ndaaru yamirɗo on yo hiwrite. Wota ndaaru hawjere maa nden, ndaaru baraaji kon kon e jaabagol ngol, ndaaraa lette ko woni kon e ronkugol jaabagol ngol. Wa minha ruddu salami, ruttugol salminaandu ndun. Ɗun ko si mi tawii ma mi julɗo, a julɗo, mi wi'a ma assalamu aleykum, wi'a lan wa aleykum salam wa rahmatullahi, mi jonna ma newnere an nden tamaman jaɓaande nde fof, bi maana waɗen tasaafa baynana. Si tawii ka wonɗen ɗon distance hino hakkundeeji meɗen, ɗe anndi Abubakar Jabir Jazairi no addi ɗum fof fensiti ka Minhajul Muslim e defte sunna hedditiiɗe ɗen. Si tawii distance no hakkunde meɗen, mi waɗanii newre an ñaamere nden, assalamu aleykum, ɗum ko firi mi salminii ma. An kadi townaa newre ma ñaamere nde, wi'aa lan wa aleykum salam. Ka mi towni ga e ka townuɗaa to, Alla imminay malaa'ikatu Rahman ɓe hiɓɓindiray newe men ɗen, haray en salmondiri. Naa fii newre an nden, mi anndaali mi memii ma, ma a anndaali a memi lan. Kono anndu haray en memondiri. Si tawii mi wi'ii ma ni, "Assalamu aleykum," hiɗen woɗɗondiri, a wi'i, "Wa aleykum salam," a townaali nde, anndu tun, Haray a hiwraaki lan, a yer ko mi hiwriti maa kon. Sakko na ɓeyda. Ay le Alqur'aana ko lanndi maa ko faruddu bi ahsani minha. Wo ko yaa hiwri to ɓuri ko mi hiwri maa kon. Si a ronku ɗum ɗon fow, sabu metteende, e sabu occupation, awa aw rudduha, awa hiwritoɗaa bere ɗum ɗon. Wondude kadi hara hiɗa hentini yeeso maaɗa ngon, hara hiɗa moosande la. Foti ko gorko hiwri ma, foti ko debbo hiwri ma. Haray ko ni woniri ka ruddu salaami ɗon, ko yehun ara mun kun. Ka hiwragol jama e ka hiwritagol jama, yonii lan si enen ka juulirde ɗo fof en nangi laawol en tawi goɗɗo, min tun mi wi'i mo, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi," andi hiwragol mo ko sunna. Haray en fof en appliqué sunna. Jaraayo bee wi'i, "Assalamu aleykum, assalamu aleykum, assalamu aleykum." Maa gooto bee ari tawi hiɗen jooɗii ɗo, o wi'i en, "Assalamu aleykum wa rahmatullah," andi hiwritagol men mo ɗon jooni ko farilla. Si min tun mi wi'ani en, "Wa aleykum salam wa rahmatullah," haray ɗon kadi en fof en hiwritike men. Maana haray iwi e hoore men enen hedditiiɓe. Wonaa ko forcé fii ɓaa a nanii ruddu salaami on ko waajibi, ko bee enen mbatu ngun fow, ko bee gooto kala e men fonndida wi'a, "Wa aleykum salam, wa aleykum salam." Haray gooto hino hiwranoo jamaa, iwa e hoore hedditiiɓe ɓen, gooto no hiwritanoo jamaa, iwa e hoore hedditiiɓe ɓen. Ko ɗum woni ruddu salaami, ruddugol salminaango. Yaa akhi, kala hiwriiɗo ma ronkuɗaa mo hiwritaade ɓuri no o hiwror maa non, maa yeru no o hiwror maa non. Hay si a hiwritike mo, tawi tun a jaasini, a mankini, a addaali yeru mum, a jeyete ɓe Alqur'aana wi'i ɓen, "Yawma yafirrul mar'u," aray ɗa jeyaa e on marɗo, "min akhihi," immorde e musiɗɗo makko. Musiɗɗo makko hombo? Hiwrinooɗo mo ronki hiwritaade on. Yawnay woni goo, ɗimmon kun wa ijabatu da'wa e nootagol noddaandu. Nootagol noddaandu no fuɗɗi ka téléphone ɗo. Ɓay ɗo ko da'wa ni. Ko njelo woni ko noddetee téléphone, ndaara numéro nodduɗo on, haa ɓay oo ɗoo ko mo mi ñawlii ni, maa oo ɗoo ko ñawlotooɗo lan, maa oo ɗoo ko torotooɗo lan, mi rakoroo mo. Haray hiɗa duwaa mo. Ijabatu da'wa. Anndu tun ko ɗigguɗaa bouton hun, ruusu hun, kun rakoroosuɗaa mo. Ko julde maa jaɓaa nde rakoroosuɗaa. Ko korka maa jaɓaa ka rakoroosuɗaa. Parce que ko ɗon taƴoytee o jonnitee, wonaa kanko rakoroosuɗaa. Ijabatu da'wa, nootagol noddaandu. Décroche mo. Ƴeewto. Si tawi kadi ko min noddu maa, ya a rakoroosan yeewten haa ko min noddu maa, ko unité-ji an woni sumude. Ya a rakoroosan fii ɓay a maraa tan an. Haray ɗum ɗon fof no jeyaa e salagol nootagol noddaandu an ɗum. Si ko min noddu maa, ko yo yeewtu unité-ji en ni haa ka mi faalaa ɗon, hara ko min ɓuri. Haananaama, sellantaama hay ka luwaa aduna yanke nde rakoroosataa appel an mo mi noddu maa. Tawi noon ko Islaam aduna o addude ɗum, ijabatu da'wa. Ka nootagol ka noddaandu, si tawi woni noddaanduuji ɗin woni iddatu da'waat, bi maana noddaanduuji nombre ɗiɗi, tati, nayi, appel foti ko téléphone, foti ko lettre, foti ko baaba maaki on seeno, noddaanduuji ɗiɗi, tati hewtidiima, ko yaa ndaaru adiindu hewtude ndu. Wonaa yaa ndaaru distance woɗɗeendi, wonaa yaa ndaaru ka tanƴiniɗaa welugol e ka welataa, wonaa yaa ndaaru laawol welngol yahude e laawol mettungol yahde. Fii faaɗaa ko avion, fiiɗaa ko oto. Maa fiiɗaa ko oto, fiiɗaa ko sekkugol. Maa fii oɗaa hiɗa ɓuri mo moyen, maa oɗaa hino ɓuri ma moyen. Wonaa yaa ndaaru ɗum ɗon. Si tawi ka téléphone, appel adiiɗo naatude on, hara ko on ɗon décroche ɗaa. Kono woodi e buy menen tammbotooɓe téléphone ɗiɗi, tati, nayi, oo ɗoo sona, oo ɗoo sona, oo ɗoo sona. Men ndaarataa adiiɗo sonde on, ko appelji ɗin men ndaarata. Si min yii ngal ɗoo ko extérieur, men décroche on ɗon, men yewtida e makko, oo ɗaa sona haaji ɗoo. Si men gayni, men, "Haa, miɗo yewtude longue distance." Ko ɗum haɗi. Tawi noon wonaa goonga. Ka o noddunoo tawi appel longue distance on naataali taw. Kono ɓay ko ɗon mi tanƴinii ƴennegol, winndee ɗon, ƴettee ɗon code. Ƴetton ɗon 100 dollars, maa 200 dollars, mi addo décrochude on ɗon. Haray ɗum ɗon fof no jeyaa ka ijabatu da'wa. Allah tabaraka wa taala haray no reeni ɗum ɗon fof, hino ayni ɗum ɗon fof. Si musiɗɗo ma julɗo noddii ma, ko ya a nooto, nootoraa teppere nden, si tawi a maraa nganto ronkugol nootagol. Si a yehii a tegotaaka nootagol nduu ɗoo noddaandu ko waajibi e hoore maa, si a yehii tawi ko nafaka ɓannanaɗaa ñaamaa, du'anoɗaa mo, weltanoɗaa mo si tawii naa a hooruɗo. Si tawii ko a hooruɗo, tawi ko sunna, hey, akhi, hiɗa suɓinaa taƴugol korka kan ñaama. Allah yoɓete baraaji ko hooruɗaa kon ila bimbi haa on leer ɗon. Maa wurii o yoɓete korka ñallal ngal fof, yiltoo heɓaa baraaji kadi ko naaduɗaa kon welo welo. e ɓernde musiɗɗo maaɗa on, yiltoɗaa heɓaa kadi baraaji, ko ñaamanɗaa mo kon kadi sadaka makko on. Si tawii korka kan ko farilla, maa korka kan ko sunna, kono ko hino woni mu'akkada, masalan, ni wano yawmu Arafa en e ko nanndita tawi ɗum, si ɗum ɗon fowtike ma ɗa anndi hikka, lutti ko Arafa. Haray du'anoɗaa mo, kono ɗo ko yaa nooto mo noddaa ngun, foti ndu ko e leeter ari, foti ndu ko e téléphone ari, foti ndu ko e hunnduko ari, ko nelal ari yotti e ma, ijabatu da'wa, nootoɗaa noddaandu, yaa akhi, si tawi woni a noddaama. Hara a suɓaali, hara a senndindiraali ɓe noototoɗaa ɓe, e no nootorɗaa ɓe non. Salisan, tataɓun kon tasmiyatul aafis, ilnutugol iiluɗo, ɗon kadi neediiji buy no ɗon. Sharti on ko fa ida hamidallah. Si goɗɗo iilii wi'i alhamdulillahi, haray waɗɗike ma wi'ugol mo yarhamukallah. Kanko kadi o innitama hannde kadi yaghfirallahu li wa lakum. Haray ɗum ɗon waɗɗike mo on fof mooɗon. Si tawi noon ibnu Adama on iilii sakko ma wi'a alhamdulillahi, haray de waɗɗaaki ma nde wi'ata mo yarhamukallah. A nanii ke mo iila, a jentike haa o gayni iilude, kono maadaama a nanaali mo wi'a alhamdulillahi, haray waɗɗaaki ma. Ko ɗum waɗi, iiluɗo on ko yo jokkintin wi'ugol alhamdulillahi, fii yo timmin waajibi on, fii yo timmin toragol du'aangol e junngo musiɓɓe makko ɓen, ɓen ɗon ɓe wi'ana mo yarhamukallah. Ɗon kadi no waawi wa ka hiwraandu ɗaanaane, si ɓee ɗoo iilii wi'i alhamdulillahi, mi wi'ii ɓe yarhamukallah, haray fukkike e mooɗon onon naa bee yo wi'u yarhamukallah. Haray ɗon kadi no woodi wonɓe wi'ude alhamdulillahi rabbil aalamiina, diina kan naa no faaliraɗaa non naɓirɗaa. Sikke woo alaa juulangol Allah hino moƴƴi, Allah hino yiɗi, hino weltori ko juulantee kon. Kono futuro on ɗoo naa men si men juuluno ɗum nayi, men inna ɓeyditen ɓay ko dewal welayngal Allah ni, ko tugalal ɗimmal ka Islaam ni, waɗen futuro on nayi, est-ce que kanko Allah o jaɓay futuro on? O jaɓataa futuro on. Haray iilugol ngol ko yo on tigi wi alhamdulillahi, o hatta ɗum ko ɗum ɗon ari ka binndi naa yo wattu rabbil alamin. So naa ɗum haray o waɗii bidi'a. Bidi'a mettaa waɗude. Kono o ronka yiide bidi'a makko on, kanko yiya bidi'aaji yimɓe ɓen. Ko yo wi alhamdulillahi, fatta ɗon, o ɗa wiya mo yarhamukallah. E junngo buy yimɓe, haa ka ahlu sunna al jamaa, haa ka sukaaɓe wonɓe janngude, no woodi buy ɓe nanataa si oya iili, ɓe wiya mo alhamdulillah, ɓe wiya mo yarhamukallah. So iiliti o wiya alhamdulillah, ɓe inna mo yarhamukallah. So iiliti tammu o wiya alhamdulillah, ɓe wiya mo yarhamukallah. So iiliti nayaɓu o wiya alhamdulillah, ɓe jaabo mo shafakallah. Kono to yiɗen ka ɗum ɗo wiide, enen sukaaɓe wowlayɓe ɗum ɗon, parce que ko wonɓe janngude woni gollitirde ɗum ɗon. Mo alaa janngude on ko senndindirtaa haala Aarabu kan. Ko won ɗum addi yo wi'e shafakallah. Mo alaa janngude faamataa, waawataa addude on kalima. Kala mo yiɗa addi on ɗo kalima, haray faamano nder ɗon seeɗa. Honto o yi'i o dalil ɗo, si goɗɗo iili laabi tati maa nayi maa joyi, ko yo wi'e yo Allah selline. Hay so iili laabi 1000, o wi'i alhamdulillahi laabi 1000, ko adda ko yaa wi'u mo yarhamukallah. Wi'ugol mo shafakallahu ko bidi'a. Mo tawata hino sinca e junngo wonɓe janngude ɓen. Needi no adda ɗon, Anas bun Malik no yewti en, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ida atasa. Himo addani en ɗon needi wo Nelaaɗo kamɓe no ɓe laatornoo no wo si ɓe iilude, wa wada'a yadahu ala fihi aw shay'in li yunqida bihi sawtahu. Wo ɓe ƴettay sookewo maɓɓe ngon ɓe waɗa ka kara maɓɓe, ka hunnduko maɓɓe, maa lincum, maa misuwaaru hun, ɓe waɗa ka kine maɓɓe ɗo, ka kara maɓɓe ɗo, fii yo ɓe joltinir ɗum ɗon hito maɓɓe ngon. Jeyaaka ka sunna, yaa iilu ɗo, maƴinaa ɓe ɓaawo to. Yaa iilu ɗo, maƴinaa men menen hellada. Haray needi ndin ka iilugol, ko iilugol uggino, no tanƴinaa ka durmaaji wicci yalti. Hara ñiddinanaali men jonnde nden, waɗa misuwaaru hun, maa waɗa Kleenex hun, si ɗum fof alaa, waɗa junngo doloke maaɗa ngon, iilaa ɗon ko tuundi si yaltii ndin ko yelaandi yo yaltu. Ko ɗum waɗi, si Allah tabaaraka wa ta'ala provokay yo ibnu Aadama on iilu. On anndi hiɗen fubbaade e nder ko ko wi'etee jarra. Ko wi'etee kon jarra, ko wi'etee kon misqaala zarratin. Ɗum en yi'ataa ɗum. Ko honto yi'ataa ɗum? Ko si a torsii ɗo torsu, a ndaarii ka nder sorondooru torsu on. A yi'ay piihoy no weñe weñenno nder ɗo. Hiɗen fubbaade non e nder ɗum, si a naati e suudu waɗaandu clim, waɗaa carreau, waɗaa vitre plombé, ɗum hino nder ton. Tawti poussière wil hedditiingil ngil. Wano liƴƴi ɗi woni fubborde ka nder ndiyam. Jooni non, Allah waɗi durma. Ko honɗum woni golle ɗii ɗoo durumaaji? Ko kala jarra e kala poussière e kala tuundi ko feƴƴi, yaha notoo ka durumaaji ɗon. Si yehi haa tuundi ndin ɗuuɗii ton, Ibnu Aadama on Allah provoka o durmee. O ñittoo laaɓuɗi, o ñittoo laaɓuɗi, o ñittoo laaɓuɗi, haa filtre on hoosoya non ndin tuundi feƴƴundi, ɓenna durmaaji ɗin ñoli, durmaaji ɗin ɗi ñola. Ko sifa ɗiya wonnoo ɗi yaltude ɗon, yaltu kon jooni ɗi déclenche tuundi ndin, ɗi yoola hannde kadi tuundi, hannde kadi laabudda durmaaji daneeji ɗin, ɗi wontay boɗeeji, parce que ɗi ñotti tuundi ndin, ɗi jippodi e mum. Kala ko yiɗaa Allah waɗani Ibnu Aadama on, hay ko accident nanndi o waɗi, hara ko accident, anndu haray ko moƴƴere makko Allah tabaaraka wa taala waɗi. Neɗɗo ma dama ko gomɗinɗo fiyaake makko on fof muɗum kanko ko intérêt, nokku perdi alaa. Jooni non, bere jarra ko feƴƴoyta kon ka ngaandi, maa tuundi, maa poussière ko feƴƴoyta kon ka ngaandi, ngaandi ndin wonaa yo ndi tuunu ko ɓuri e raɓɓuɗude, maa ɗum a wonataa hunjotooɗo, a wonataa maanditotooɗo, a wonataa mémorisoowo hay huunde ka hoore ma. Bere tuukoy feƴƴay koy koy, durmaaji ɗin ronka filtirde kun yiltita, a ko ɗum Allah provokata yo uddidi iilu, o waɗa henndu doole e makko fii yo déclenche ila ka ngaandi ga yaltinira kun forcé kun yalta, parce que wonaa place makko kun naata. Wonde kun memiri ka ngaandi ma, Allah provokay ya iilu. Ila kun yalta. Anndi ɗum ko moƴƴere ma, anndi ɗum ko nafoore ma. Ko ɗum waɗi, ɓaa Allah gollanii ma ɗo gollal njanal. Hiɗen anndi si wonii e cabinet goɗɗum buusii. Tawi jooni si soɓe on waɗaama, yahataa heewi. So a hibbii ndiyam, ko yo po on heewu yaltita ka leydi goɗɗum ka liley ton. Ko goɗɗo déclensanay ma non ɗum ɗon, soɓe on yulu yulunno, yaha hibba poorewal ndiyam, yaha hibba poorewal ndiyam, yaha haa ka weltotoɗaa ɗon, haa ka on ɗo wallu ma ɗon. Leer nde iiluɗaa, haray Allah no wallu ma ɓuri ɗum. Ko ɗum waɗi alaa place mo haanɗaa waɗde ɗon, so na wi, "E mi yettii Allah. Alhamdulillah." Ɓay non a wi'i, "Alhamdulillah," menen jooɗiiɓe, men anndi Allah waɗi moƴƴere njannde nouveau, ya un événement. A heɓi moƴƴere événement, hetere e hoore ma. Men innama menen kadi, "Awa moodi, yarhamukallah," o nani. Awa yo Allah yurme ma. Ɓaa Allah moƴƴike e ma, a annditi yettugol, moodi, awa yo Allah tabaraka wa taala yurme ma an kadi waɗu ɗum ɗon. Bilaa shafakallahu alaa ɗo. Hannde kadi oo ɗoo musiɗɗo ma iiluɗo wi'i, "Alhamdulillahi," nanɗaa, ronkuɗaa wiide, "Yarhamukallahu," e hoore salaare. Wonaa a nanii ɓee ɗoo no wi'an mo, "Yarhamukallahu," yonndinoraa ɗum ɗon. Hara a nanaali gooto no wi'a, saloɗaa wiide, "Yarhamukallahu," anndu tun haray ɗon kadi hiɗaa duwaa mum. E nder haqqeeji julɗo, e nder e hoore julɗo ɗin joyi, haray a yeebii gootum, haray watte yiide e mum. Rabi'an, qabla al-akhir, nayaɓun, adii kun sakkitorun kun, iyadatul marid, ndaarugol nawnuɗo. Kono yaa akhi, an ko honno anndirtaa taho taho ɗimmoojo maaɗa on no nawni, a alaa tefude fii makko, si a hattike mo, a anndataa o manki ka juulirde, a anndataa o manki ka marché, parce que a alaa tefude fii makko, parce que a mémorisa fii makko ka hoore ma. Ko duwaaɓe ma ɓen, ɓe tawata hiɗa maafi no hettira. E ɓe duwaɗaa ɓen hiɗa maafi no yoɓira, ko fii ɓen ɗon waalotoɗaa miijaade. Amma kala tawɗo jeyaaka e ɓee ɗoo ɗiɗo, fanɗii ko oo ɗoo tultata ka marché, maa o tulta ka juulirde, anndaa o tultii. Tawi noon haray ɗum moƴƴaani. No jeyaa e haqqeeji ɗin hakkunde men nde aynataa lan, wattaa yili an. Hiɗen juuludude, tawa so tawi wonii mi araali hannde ka darsu, maa mi araali hannde ka juulirde, ka juulugol, maa mi araali hannde ka marché, maa a yi'aali lan ka réunion, yo taw hara a hattoto lan. Ɗum hiɗa yiɗinaa ɗum. Ndaaree ɗoo Annabi Sulaymaan alayhi salaatu wassalaam, himo laamii yimɓe, laamii jinna, laamii colli, laamii kulle buruure, laamii hay henndu ndun. Sonndu wooturu manki, wonaa jinnawil de woni yi'aaka, wonaa ibnu Aadama woni yi'aaka, wonaa piyowi woni yi'aaka. Ko sonndu wooturu, wonaa façon ɗin colli ɗon fow kadi. Ko sonndu wooturu woni ko hatti e nder ɗum ɗon, tawi waawaali heƴude e makko, tawi bee o annda. Ko woni kon wattude yiili e kono makko won, inni maali la aral wuduur. Mais ko honɗum waɗi mi yi'aali wuduur? E hino imaamuujo julnoowo on ɗoo, himo julnude yimɓe ɓe timmaa 500, gooto mutay ɗoo lewru lebbi ɗiɗi, tawa no nawni waali maa mayranooma yehi Lagine, tawa kanko wonɗo julnude ɓe omo anndaali ɗum nen ko masa. Anndi kan kadi mo duwaaɓe ɗon haqqeeji. Ko honto anndata imaamu no woodi? Ko so ari o tawi leeru on yonii, woɓɓe goo feƴƴinaama julni o hewtaali. Hannda imaamu no woodi, a yahi murtii fo. Ma o falji yeeso tunngoyi, ɓe accaali haa o gerda e aaya on haa o faama, ɓe wubbii ɓaawo, ɓe faljitii mo, ko ɗum yi'ataa mo fii goo annda imaamu no woodi. Ma goɗɗo arii fiinii darsu mo duwa no fiinde on, ko ɗon anndata imaamu no woodi. Ɗaa, si a nawnii wonii ɗoo yontere, a araali ɗoo, hiɗa waali ka suudu, ma hiɗa waali ka laptaan, ma a nawniraama, ma a mayraama, a yehi, pendant un an, un mois, ma une semaine, imaamu hattotaako on. Ko si wonoyi haa neeɓi on yiitidoyi, a wii na laata, e ko mi wayriima, ko ɗon o hattoto ma. Tawi ɗum ɗoo ko waali. Tawi de, si a waaway len jonnutude haqqe iyadatul marid, ndaarugol nawɗo, ko ɓe tawata e gattude fiya. Eywa, weeru. A waawi lan ndaarde o tuma annduɗaa miɗo nawni. Ya akhi, sa humpitike miɗo nawni. Ɓaayi min mi accitii doguduuji ɗin fof. Mi accitii darsuuji ɗin fof. Mi accitii julde jamaa fof. Tawi ko maapini lan min ko nawnugol waalo. Hein? An kadi gaaru ɗin ɗon fof e nder minitaaji accita yaha ndaara lan. Si a waɗaali ɗum, hara hiɗa duwa lan. A jeyoyte ka yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. A jeyoyte ɗon yaa. Haray a jonnitay lan. Ɗon kadi neediiji no woodi ka ndaarugol nawnuɓe ɓen. Wa minha, no jeyaa e muɗum si ɗa yaade ndaarugol nawnuɗo, ɗaɓɓaa ko neldoraa. Hara yaaraali juuɗe mehe. Anndi Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadiisi, wo so a yehi a tawi nawnuɗo, wo yaa ɗaɓɓir mo du'a. Wo du'a makko on ko jaabotooɗo, maadaama ko o julɗo gomɗinɗo, o heɓii muuseendi himo fofaade, bakkaatuuji makko fof aray no saami. Du'a makko o ruttetaake so o du'anike ma jaaboo. Ɗaanni non kon no torortaa lan du'a, so a tawii miɗo nawni. Hewtaa yaa wi Abdullahi ka Laamɗo tori ma du'a fii problème huunde kaari. Yaltin tun poore mum. Poore ɓaleeru. Hara mi anndaa ko woni nder ton jonnaa lan. Si tawii tun miɗo sago hoore an ko raɓɓiɗi woo, mi joorante Rabbana goo kon. Mi du'anto mo. Ma salmondiren tun mi taa junngo maa ngon no ñaaɗi, mi taa ene le effectivement, goɗɗum mi meemii goɗɗum, hara wonaa baagre maa nden. Mi annda mi meemii goɗɗum. Mi du'anto haa nde killintaa ñammi. Ay, ay, miɗo du'oo. Ay. Neldorgol mo hara ibnu Aadama on wonaali wudduɗo, ko ni wuddetaake. Ko ni wuddetaake. Neldoraa mo goɗɗum, ko pootihun, ko bananaaru, ko 5 dollar, ko bomborre, neldoraa mo goɗɗum. O du'anto mo feere walaa si tawii hunnduko makko kon haala hino waawude hettaade. Si alaa, o miijanto ma du'a on ka nder ɓernde walla. Goo e neediiji ndaarugol nawnuɗo. Ɗimmun ɗum, alla tatulal qiyam, hara juutinaali jonnde nden ɗon. Ndaaraa mo heña heña yaara firtaali dalaa'ila maa on ɗon. No gasa o no waali muuseede, hino fokkiti ƴettude jori hun, ila 24 heures, maa ila 10 heures, maa ila 20 heures, hari o ronku ɗaanaade ko jooɗi waltii no faalaa ɗantaade. Maa himo faalaa wiide ɓe yo ɓe naɓu mo ka hurgo e ko nanndi ka tawi ɗum ɗo tigi. Hara juutinaali jonnde nden ɓaawo a hewti. No jeyaa e neediiji ɗin nde wowlantaa mo konnguɗi moƴƴuɗi. Ine kun ɗum woni ko muusude, si o wii ko palu, si ko diabète, si ko gastrite, kala ko woni, wi'a, "Ee, ɗum wonaa huunde non, ɗum no metti, mettaa sellinde. Ko nawnaare hulɓiniinde, kono hee, alaa fayda mo ɗum nannga." Wii, "Min kam mi jooɗii ɗoo, so on tawii ɗum no irtii e an, ko wi'otoɗon ko yo on habbo ɓutta e jooni." Ɓuri onon coodana ɗum no hay si seeɗa. Yahee labtaani nokkel kaari, ɗum nannguno kaariijo. Yee, ɗum ɓittuno. Kono non, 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 ka yawno nokkel kaari hayfuno. Addanaa mo sifa ɗii ɗoo konnguɗi welɗi, ɓuttinaa ɓernde makko nden. Hara wi'aali ɗum ko nawno on kaanu kun. Ɗum welaa sellinde. Nannguno kaari ɗoo, men naɓi mo Senegaal, men yaari Marok. Hayfaali few, wayi torno maayi won. Hara addaali sifa ɗii ɗoo konnguɗi, haray ɗum ɗon labaaka, laysa jamiil. Haray ɗum ɗon wonaali ko labaa yaa. Wowlaa konnguɗi labaaɗi, konnguɗi welɗi, haray yaa. Si tawii ɗum ɗon feƴƴi, lanndoɗaa mo, est-ce que himo waawude juulude? Ene, o salligoto ndiyan salligorɗan no woodi ka yaa soodan mo sipaaru ko yaa adda. Ka ko taamagol o hatonjini yaa ɗaɓɓan mo hayre ka hayre no woodi. Kono enen si yehi ndaarugol nan ko wi'go enen hiɗon ñaamude. Hiɗon ɗaanaade. Hiɗon ƴettude lekkeele ɗe. Wowlana arɓe dankagol mo ɓen. On forsay ɓe ñaama nani. On forsay ɓe ƴetta lekkeele ɗen nani. Est-ce que ɓee no juulude fanɗi e meɗen lamotooɗo? Est-ce que ɗon maakori ka salligo ɗon maa ko tamo ɗon? Tawi ɗum fanɗi. Tawi le si o ƴettaali lekki, anngal ɗum ƴettugol lekki ɗin ko lorra mo haa o maaya. Lorrataa mo haa o naata yiite. So o jaɓaali ñaamude, o forsaama o jaɓaali, ko lorra mo haa wona sabu makko o maaya. Lorrataa mo haa wona sabu o naatude yiite. Wallahi, si o waanike ɗon, hakkille makko ɗen no e jam. Fii wi'eede o waataa waylitaa. Ma o waataa ɗaɓɓoyde hayre o taamo. Fanaa ma alansara feƴƴiri mo ɗon. Ɗum ɗon lorray mo haa wona sabu o naatude yiite. Kippaa ɗii ɗoo piiji, ɗum ɗoo fof no jeyaa ka neediiji ndaarugol nawɗo. Kono ko holno waɗirta ɗum ɗoo? An min mi nawnay haa mi sella, mi arta a anndataa mi nawni doole am. Kono no waɗirta ɗii ɗoo? Si tawii ko Lagine to ɓaa waataa yaade haa ton heɓanaa mo coup de téléphone. Nde wootere bet. Hay fii, hay fii. Awa yo Allah ɓeydu aafiya on. Haray meɗen woɗɗi kono meɗen maapi fii nawnaare mon nden. Ɗum wallinay mo ɓernde e aafiya. No heɓum. Khamisan wa akhiran, jowaɓun kun e sakkitorun kun, wa itba'u janaiz. Ɗowtugol fule ɓaawo maayi. Si musiɗɗo maa julɗo on accii 12, accii ko woni o waalike maayi, tawi kanko ko maayen, kanko ɗum ɗon ko maafini mo. Jemma on peetu o waanu miijaade ko honno o maayirta, kanko ko ɗum maafini. O maayi, an kadi miijito moodi wakkilo heɓaa tan accitugol golle maa ɗen e nder leereeji. Heɓaa qiraatuji ɗiɗi, yaa kippaa haa o juulee, kippaa haa o wattinee. Jeyeɗaa ka imminaaɓe asugol gaburu, maa jeyeɗaa ka imminaaɓe lootugol fure on, maa jeyeɗaa ka toɗɗaaɓe yo julnu mo e ko nantata e ɗum, tawa ɗo a hikkorto nokku goo. Maa jeyeɗaa ka ƴettooɓe fure on, maa jeyeɗaa ka iseteeɓe e sippo ka gaburu, maa jeyeɗaa ka te ombitooɓe leydi ndin. Haray a wallay mo. Fii musiɗɗo maa on wi'eede o maayi, ka wuuruɗon fof huunde a duwaaka mo. Haa hannde a ñawlaaki mo hay safara. Haa hannde a yennaali mo. Haa hannde a tooñaali mo. Haa hannde o hiwraaki ma, ronkuɗaa mo hiwritaade. Yehi haa o waalike o maayi, Allah dernier minute, ɓanndu makko ndun no ka hoore leydi. Sa daraaki kippuɗaa haa o surraa, tawi a maraa nganto ronkugol salagol ɗum, anndu haray ka ñalli waali. Haray a wakkilike mo haa kala dernier minute, o surraama hita duwaa mo. Fii e nder ngurndan ɗan fof, accu hakke yandaali on. Huunde alaa ko dogiraama. Awa a derfi haa ka o maayi ɗon o woni fure, a derfi ɗo yo o wattine, a heɓi ɗon problème mo ñawliɗaa mo, mo tawata so o immitoyke ka darngal mo dogay mo. Kata ko ɓanto on ɗon, e kaari, ko ko welduɗen fof, ko ko naɓuduɗen fof, an mi maaya ronka yaade du'anaade lan. Allah wi'a ko non woniri, tawa fenugol alaa ɗon, wi'a ko non woniri. Allah wi'a bon, haray wakutuuji tel ko o juulunoo jaɓa, maa ñalɗe tel ɗe o hoorunoo jaɓa, maa hajjuuji tel ɗi o hajjunoo jaɓa, ƴettee ɗon jonni ton oya, sabu ko o ronkunoo kon juulude fure on. Ndaari oo ɗoo, o wuuridii no gasa duuɓi capanɗe, no gasa duuɓi yogaaji, huunde a duwaaka mo, kono sabu ɗum ɗon, ayi, a wonii duwaaɗo mo, a wontoyay dogoyoowo mo yaa. Ayi, ka ɗowtugol fure, si a tawaama haa o juulaama, a heɓii qiraatu gooto. Si a tawaama haa o juulaama, o wattinaama, a heɓii qiraatu pay. Sahaabaaɓe ɓen lanndii qiraatu gooto, kono no fotata ɓe maaki, al qiraatu mislu jabal Uhud. Wo qiraatu gooto no feta e fello Uhud. Jooni non baraaji, hay so a wiyaama ko kumpooti hun ɗoo tew, baraaji wonaa kaŋŋe non, wonaa jaaman non. Baraaji no hecci ɗum fof, no ɓuri ɗum fof. Hay so a wiyaama ko kun on mbalun ɗoo tew, on mbalun kun kooyaa hun ɗoo tew baraaji, haray an a heɓii ko ɗaɓɓaa kon. Naa fere ma a wiyaama juulirde tew, maa sariyaare tew, maa kilo tew, naa fere ma a wiyaama on fello Uhud tew. Haray watte yiiɗi. Ɓaawo a jonnitii Ibnu Aadama on ɗii ɗoo haqqeeji, hannde kadi an e makko on fottoyay ka darngal, tawa ko kanko woni ko dogay ma. No jeyaa e haqqeeji buy so sooki jokkutuɗi ɗii ɗoo, masalan, so o ɗaɓɓirii ma laaɓa reedu, laaɓanaa mo. Ko mi njulaajo, ko a njulaajo. So a yii ka jawdi heɓoto, so a yii marché marsayɗe, so a yii marchandise naadoowo tono, a heɓii ka soodetee, maa a heɓii laawol reweteengo, ta duwaañi ɓittintaa ɗon hollaa lan. Laaɓanaa lan reedu. Luutondirii e anndu, yahoowo annda kun binto on ɗoo marsay monopole kun ka. Tawa hay mi anndi kun marsay, mi anndi ka kun soodetee, miɗo mari moyen, ara monopole lan kala lan ka ministre de la commerce ɗoo, tawa mi waawataa addude. Bete sa laaɓantano la reedu wi'a Abdullahi kalan mi jippini o Bintu mi heɓi mbuuɗi. Bete sa laaɓantano la bete awa kadi ara kala haali lan. No jogiri e waɗoɓe monopole ɓe. No jeeya e ka jonnutugol haqqeeji sonnaajo on, o ɗofto moodi makko, o muñño moodi makko, o teddina moodi makko, hara o salanaaki moodi makko mbalndi few abadan. Si wonaa hara ko leer, himo yi'ude ella, maa ko leer mo anndanɗaa hoore maa himo huuri farilla, hara kadi ko farilla. Fiyeede ni, ni miɗo muyninde, maa ni, ni mi sellaa moƴƴa, maa ni, ni ko ñalorma ni, maa yimɓe ɓen ɗaanaaki taw, ɗum ɗo fof ko na nganto ronkugol jonnutugol moodi muɗum haqqe. C'est-à-dire, fii ɗum waɗi e nder ngurndan ɗan, hay si ko nde wootere, si o yaafanaaki ma ɗum, yaa hajja, ayyo hajjaajo, a dogoyay moodi ma, a yawma ngoy no wi'i, "Yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi." E ɗimmoojo makko on. Ɗimmoojo makko on si ko gorko, ko ɓeyngu makko. Ɗimmoojo makko on si ko debbo, ko moodi makko. O doga ɗimmoojo makko on, o doga wondiɗɗo makko on. Hay ɗiɗo haqqeeji fof. No jeeya e haqqeeji ɗin, so haɗi ko ɗo teddingol mo, teddindiraa mo ko marɗaa kon, wernugol mo e waɗangol mo, yittingol mo, embere ko marɗaa kon. Ɗiɗo fof muɗum haray ko haqqeeji, haray ko yo eto jonniten ɗiɗo hakkundeeji meɗen. Julɗo on kaw iwri e aduna o tekki tun ko wi'uɗo la ilaha illallah. Hay so hewtaade gomɗinɗo, wonaa haqqul mu'min alal mu'min wi'a. Hande wire fiya taala moƴƴa annda imana on no timmi si jonni taala wonaa ɗum. Ko ma dama mi waɗi kalimatu shahada, mi wi'i la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, haray ɗiɗo joyi a duwama lanɗi. Tawi tun en yiidi en wurdi nokku ngol. An kadi ɗiɗo joyi mi duwama ɗi. Ko sabu apilugol men non ɗiɗo joyi hakkundeeji men, ko ɗum puusata en wi'e wontu mu'min. Ko jeyaa ɗum e ko wallitoto en wonten gomɗinɗo ya akhi. Ronkugol men waɗugol ɗiɗo ko bonnayɗi muslim yaagal men ngal woni taw. Na fi haray haala mu'min. Donc haray ɓaawo en jonniti ɗiɗo haqqeeji, haray ko ɗum ɗum fof hawtinira inna naatata aljanna, daɗata lette Allah ɗen, heɓata aljanna, illa man ata Allaha bi qalbin salimin. Ardugol ngol e ɓernde hisunde, ko tawa shirku, ɓernde ma nden vérifié, tawa shirku alaa nder ton. Ɓernde ma nden vérifié, tawa a yaadaali e tooñe ɗe tooñuɗaa goɗɗo nder ton. Si wonaa ɗum dey, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam landike sahaaba e mooɗon, "Atadruna manil muflis?" Hiɗon anndi ko mbo wiyetee perduɗo? Qalu, "Al muflisu indana man la dirham lahu wa la dinar." Haa Nelaaɗo pour amen menen, ko men faami perduɗo, ko mo mara galle, mara ɓeyngu, mara cuuɗi, mara jawdi, mara dinar, mara euro, mara dollar. Menen ko ɗum men Nelaaɗo maaki laaɗo. Wonaa o wiyetee perduɗo. Ko wiyetee perduɗo, man jaa bi salatin tammin wa sawmin tammin, ko arduɗo e denndanangal dewe ɗen fof, tawa nombre ko lanndaa kon e nder ngurdam makko ɗan, hajju, ma julde, ma korka, nombre lanndaa ɗon bere wuuruɗo ngurdam ko o wuuri kon moodi o addori. Walakin, kono, zalama haada, wa latama haada. Himo yenni oɗo, himo tooñi oɗo, himo bantino oɗo, himo ronkuno jonnutude goɗɗo. Koye gootel e haqqe hoy jowoy koye kontuɗen ɗa. Hannde kadi, ɓee ɗoo ɓe o duwaa fof addee darnee ɓay Allah wonaa mo tooñoowo. Ƴettee ka baraaji makko, remboursé ɓee ɓe o duwanoo haqqeeji ɗin, maa ɓee ɓe o tooñunoo, maa ɓee ɓe o yennunoo. Haa si tawii baraaji makko ɗin lanni, ɓe o duwaa ɓen lannaali, bakkaatuuji ɓen ɗon ɗin ƴettee waylee e hoore makko. Hannde kadi o wonta feere wo alaa aaden naa to o yiiti lutta sinaa Allah tabaaraka wa taala faabi mo. Ay ko ɗum, Pullo Fuuta wii, wonaa heɓugol woni hettagol. Kaari juulii buy, hitaande bee kaari waɗay umra, hitaande bee kaari waɗay hajju. Hii, est-ce que o tufaa jolkun ka ɗum woni si'irde? Yo eto o ndaara ɗum moƴƴa, o taskoo moƴƴa. Est-ce que o alaa tooñude wonɓe goo ɓe tawata ƴettitoyay ɗum? No woodi buy wonɓe jooɗaade Labiriyaa ɗo wuro haa maaya hajjoyaali, maa wuro haa maaya waɗaali umra. No woodi buy wonɓe ɗo taa hitaande ɓe, ɓe hajjoya maa ɓe waɗoya umra, taa ko onaa ɓe acceede Liberiya gaa ɓe woni waɗanoyde hajju e umra. Ɓe immitoyo darngal alaa fende kon, taa kaari haa hannde yaali hajju. Kono sabu ko yawɗo hajju tooñunoomo kon, ɓe yaafondiraani, o hetta hajju ngun, oɗa jooɗoroowo maa halaka. Oɗa wonta hajjuɗo, oɗa wonta mo hajjaali. Ay ɗin ɗon piiji fof ko ɗum Pullo Fuuta hawtiniri wii, wonaa heɓugol woni hettagol. Naa fii mi juulii buy, mi jannii buy, ko mi imaamuujo, mi hoorii buy, mi hajjoyii buy, ɗum ko sharti. Kono sharti ɓurɗo njalɗude on ko vérifiegol annda, est-ce que ɗum no ɗon? Est-ce que mi alaa heɓaade yimɓe ɓen ko tawata ɓe ƴettitoyay ɗum ɓe sorta ley koyɗe an? Haray ɗum ko wattugol yiide. En anndi masalan ɗo, goɗɗo no waawi wonde Liberiya ɗo, o fete fetenno o heɓa galle Conakry. Goɗɗo wona Liberiya ɗo, tawa o maraa galle Conakry. Katap, ñamaande wona hakkunde maɓɓe, hayle, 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 hayle. Taa si tawi ko yo hettu ñamaande makko, juge on Liberiya maa Lagine, daroo heƴa hakkundeeji maɓɓe, ñaawa haa taa si oya hettay ko mun kun ko bee galle ɗen radooma. Maa galle ɗen koobayaa maa solo primo ka ɓuri sattude ton, justice on kondana à partir de hannde galle ɗen no kel kaari kaari jeyti. Anndi oo ɗoo wakkilike darnii Conakry, oo ɗaa darnaali Conakry. Kono sabu tooñi ko o tooñi kon, oo ɗaa tawi alaa ko itta o yoɓira, galle ɗen wontani o ton. Anndi ila ɗon mo darnaali wontii darnuɗo, darnuɗo wontitii mo darnaa. Awa haakaza wakkilotooɗo rewa Allah, waɗa dewe ɗen, itta sadakaaji njani, waɗa dewe Allah njani ŋalɗinde, kono tawa kanko o haajaaka yimɓe ɓen, o yaaɓay ɓe, o tooñay ɓe, o yonnitataa ɓe haqqeeji maɓɓe, ɓe nodday mo, o saloo, ɓe hiwroto mo, hiwritotaako, maadaama himo ɓuri ɓe valeur, alaa ka ɓe wullitoo ɓe naɓa mo. Haray ko o woni gollude kon, haray ɓeya yeeyoyay, o wontoya hannde kadi e juuɗe ziidi. Yo Allah tabaaraka wa ta'ala danndu en. Haray ko basondirɗen, ko gooto kala ko yo jonnutu ɗimmojo muuɗum on haqqeeji mum ɗin, haray ko ɗo wonɗen daraade. Ɗum ɗo contact ka mi noototo e nder Liberiya ɗo, yo mi iwu ɗo, ka 07 70 78 70 kadi 71. Amma numéroji Lagine ɗin hiɗen anndi, hella kaare ba ko 664 60 53 09. Même numéro e réseauji ɗin fow, ko goɗɗum yiltindirton, Celcom, Orange, Areba, Intercell, fow ko même numéro. Amma email on ka Facebook maa ka YouTube ko abdoullahi.kala@gmail.com. Wallahu a'lam wa a'lam. Mi torki Allah tabaaraka wa ta'ala yo waɗ en gooto kala e min jonnutuɗo ɗimmoojo muuɗum ɓen haqqeeji muuɗum ɗin. Mi torki Allah tabaaraka wa ta'ala, yo Allah waɗ en jeyaaɓe e dogoyteeɓe jannde darngal, hara o waɗaali en jeyaaɓe e dogoyooɓe, ya Hayyu ya Qayyum. Waawi wonde o imaamu on fii ko kanko on imaamu o jonnita ɓaawo ɓen haqqeeji maɓɓe ɗin. Ɓaawo ɓen jonnita imaamu on haqqe o. Karamokoojo jarnoowo hooreejo dental ngal fof yo ɗaɓɓinte. Est-ce que o duwaaka yoga e jannganaaku hoy ton? Est-ce que o duwaaka njulaaɓe goo ton? Duwegol wonaa ñawlagol no mbuuɗi, naa ɗum faandaa duwegol. Maanaa, est-ce que o alaa heɓaade e woɓɓe maɓɓe? Est-ce que o alaa tooñude woɓɓe maɓɓe? So wonaa ɗum yanngitin, o heɓay titre on ka aduna, baraaji ɗin ɓeya mooɓoya ñande darngal. Yo Allah waɗ en dogoyteeɓe, hara o waɗoyaali en dogoyooɓe. Sabu wallitagol en ka Allah jonniten gooto kala haqqe mum on, ya Hayyu ya Qayyum. Allah danndu en haqqeeji yimɓe ɓen luttude e junngo me'en. Allah danndu en haqqeeji men ɗin kadi luttude e junngo yimɓe ɓen, ya Mujibul Mudtar, ya Hayyu ya Qayyum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.